bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe kontaɓe yontaɓe en puɗɗirima e inde gueno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo jumata faljata dokkowo mo gaynata joguiɗo mo wasata en puɗɗirima e inde gueno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhamadou cuɓaɗo ɓurnaɗo e windel goto mo gueno yiiɗi keddiɗo kala o yiɗma gam yiddeme nulaɗo en jetti nene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna hilifaɓe diine aada bandiraɓe musidɓe tedduɓe en calmini rendugo foof ɗe funnague e hirnague rewo e worgo bandiraɓe ha hande koye keblali série men NIMSO GUILLI hen gonɗen enen joddiɗo e noon nene men jontaɗo mbo jolɓe ñembi mo gandanɗa hoorema baɗɗo fayida mo wattaki présenté leñol ngol baɗɗo kadi golle joɗɗi machallah nene men jontaɗo mbo jolɓe ñembi hay mo yani mbarodi nani ŋuñali mum oɗo woni machallah baɗɗo golle joɗɗi laaɓɗi gérotas e lawol ngol on woni Mama Kadia Sall nenoyam bandam mi salminim Seydi Sall Mama Kadia Sall eyyi Oumou Dieng Sala ma fi a salmitama Seydi Dieng caggal yettude Allah ko julde e nelaɗo mum sallallah alayhi wa sallam min jetti Allah min jetti jinnaɓe min juurima sernaɓe min dicci koppi min berti juuɗe min ñaaguimoɓe duwaw mi salmitimama Seydi Dieng a salminiram juuɗe ɓernde sikki ala moma ha hande koye heblade série men NIMSO GUILLI gonɗen sen mbi série NIMSO GUILLI noon machallah aɗa nder an woni yummu moƴƴo sikki ala ɗum saabi nene minen namnoma holno jiirɗa série men NIMSO GUILLI eyyi Oumou Dieng a namnimami ko coftumi jabtadema NIMSO GUILLI ko série baddo fayida NIMSO GUILLI kala jeebɗo ɗum ma yiitu hen hoore mum saabu ko wone rendo ko kan ko ɗum joueten ɗum kollirten donc woto mo tardi série o paɗe joni joni aray mon série baddo fayida baddo sens mon jii hen surprise aji kewɗi ma wul ma wel ma yette ha wallay Allah sikki ala nene enen gandi machallah yero addini men série NIMSO GUILLI o waɗir ɗum ko katantagal e yidde makko e leñol ngol wona bawal goto bawɗo ko jomiraɗo kala bawɗo kanko wawnuma ne wodi kono noon katanti leñol no moƴƴi nde tawno leñol ma wot namno ko mbaɗa ko leñol waɗanma mais ƴeew ko mbaɗanɗa leñol ma ne wodi omo yiiɗi wadde omo yiiɗi weltinde leñol neni hol ballal poɗɗo waɗede hawa ɓeyde semme e doole ngam ko darni ko aɗa andi famɗani no mawni te kadi ni no jiirɗen ɗum ni enen gandi ko feereji ɓol hol erago mo mbatta e hol yiyande ma hol ballal bawɗo waɗede ha ballen eyyi Oumou Dieng yoro ñaganteɗon mo Allah tan ko judde balɗe e mbattane moƴƴo ɓe bi ñiiwo woto ñaagon ɗum dañde doole ñaagan ɗum judde balɗe mbattane moƴƴo saabu yoro ko mum ko haalotako c'est pas la première fois min sa namnima kam e yaro mi softata c'est pas la première fois liggudimi e yaro eyyi yaro ko katante leñol ne yiiɗi leñol mum ne yiiɗi ɗemgal mum omo wawno wiide ɗo dañate to o yahato kono konko tiiɗimo ko ɗemgal makko tiiɗimo ko leñol makko ayi série o ala ko feraki hen te kala no liggiɗɗa e makko koye bon condition gonata koye lelotoɗo ɗaati taw aɗa woni e ɓuuɓol ñaama kaara fof nen ɗo joni ɗum ɗon so neɗɗo ferima ha heeɓiɗo ayi ɗum ɗo fof ko frais ko kalis donc en ñagoto tan alduɓe leñol ngol yo ngar mballa oɗo biddo gorko somin dañino e baabe no yoro tato walla nayo tawanno ko kaado haala dejjam sikki ala weli duysude ko kaɓɓude bagage mum wodi weli wallude ko mbo tawɗa e laawol dariɗo daɗiɗo wadde ko jiɗɗo wonde ballal mbo jinmo wiide mama en ƴeewi sponsor uji in sohla ne wodi
e émission ji fulɓe fof ha e série ji men te waɗoɓe sponsorisé ko ɓiɓɓe fulɓe hono men ko yimɓe jiggoytono ko banggue goɗɗo en gartiri ɗum e leñol ngol erangu ma e fodɓe wadde sponsorisé série NIMSO GUILLI. eyyi wono no mbimami ni nane tan mbimi oɗo suko ko watta ko no foti wallede ɗum waɗi mbimami ko joni alduɓe leñol ngol yo ar mbaɗa sponsorisé oɗo film waɗa sponsorisé comment dirais-je émission ngaji ɗi ɗum foof ko ballal ko jahata ko aɗa yaaha aɗa walla janan beladde e ɗemde goɗɗe an ko yimɓe sukaɓe fulɓe nen ɗo ne mbaɗa ko ganduɗa ni mataw ala tan wallude men kono ko wodɓe ɓe mbatta ko ɓe ɓurani min ɗum wawde caggal ɗum momo en jewtata ha gasnen taw mi namnakim enen gandi série ji ɗi walla théâtre uji ɗi sikki ala ɓooyi hen yo jutɓoy kono noon daaɗinen hen so wiyam série tan walla wiyam théâtre tan yogoy hen cikka ko cangartinen hen holno jiirɗa ɗum eyyi ɗum ko majjere tan te neɗɗo woto juge ɗum tawa anda ɗum bonɗo o ko bonɗo tan hay sa joodima galle ma a yahani hay nokka bonɗo tan série o ayi no yimɓe gurdi guila garden ɗo premier groupe ha deuxiéme groupe ha troisiéme groupe nen daara arde ayi worɓe ko banggue hay babiraɓeɓe kañumen goto e suudu suka worɓe ɓe ɗiɗo e suudu sukaɓe rewɓe ɓe ko noon min oɗo mawɗo wonno komi teddinaɗo ko min tan e suudam hay goto mi rendani aɗa andi ɗum ɗon waddene so wiyama cagarte te kawreten tan koye dingral sen ñamdi en nattoyi ko liggey rendinta men kadi donc haalɓe ɓe goni ko anda tan te kadi bonɗo tan bonnata noon tigui joni somi jagguino miijo ma ñoore hande sa joguino message kuccita e leñol ngol mo jiɗɗa gonɗe ɓerde ma ko poɗɗa haldude leñol ma ko mbita nene pardon sa joguino message hande ko jiɗɗa wasiyade ɓiɓɓe leñol ma holko mbitaɓe eyyi ɓiɓɓe leñolam ko artiste be walla ɓiɓɓe leñol ngol ɓiɓɓe leñol ma foof holko mbasiytoɗa leñol ngol mbasitomi ko sukaɓe leñolam yoɓe tinno ɓe gartira hakkillaji ɗi ɓe jiɗodira ɓe cuusodira ha si dagal ala ko nafata neɗɗo ko fesa e tinde mum ko eko foti dañde e gurdam mum dañat tan guiɗo wawa gaño wawa donc neɗɗo no wayni jab ko Allah waɗi ɗum noon poftoɗa nangodiren mbaɗen suudewo saabu demgal mo gonɗen o walla leñol mo gonɗen o ko leñol baddo riche leñol baddo fayida Haalpular kala mo anda ɗum tan welsinto ɗum donc enen ɓiɓɓe leñol meɗen wasimoro mon nangodiron jiɗodiron ballodiren surtout ma alduɓe leñol ngol garon ballon ko sukaɓe mbatta ko liggoto ko mbaɗan ɗumen sponsorisé liggey o yaara yeeso noon tigui momo wasi am hen min mbiyam hande so yimɓe foof mbiyam yo gon sehilaɓe wawa wonde moni kala yadat e mbo Allah waddi ɗum yaadoɓe jaada butel foof ina waɗi sukkonde mum waddi ko mbiten hande yo yimɓe dentin ɓerɗe ɗe goto foof jaɓan keddiɗo e ko Allah waɗi ɗum goto foof nanguir goɗɗo e hakkilantagal ma ɗo tolni noon wonduɓe so poti tan gondata merci beaucoup wadde haydar en jawani moni kala ɗo mbawɗa dillude foof dilluɗon yawon tan ɓeydare leñol ngol haysoko womerma leydi dañɗa tan ullu hen won ɓeydare leñol ngol wadde bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande bisminɗen ko nene men sikki ala machallah jonta ɗo mbo jolɓe ñambi no mbirim ɗum ni on calminama on juurama sikki ala ha hande koye série men NIMSO GUILLI gonɗen machallah en gartiri kadi yontaɓe mo jogormo weɗande on micro wona ko noon mbaɗɗum présenté hay mo yiyani mbarodi nani ŋoñali mum on woni Nafi Gawlo VIP mi salminima guiɗalam mi salmitimama assalamu aleykum rahmatullah
bandiraɓe fof calminama ko woni dunde baba adama he kala so neɗɗo limiɗo julɓe goni kala juuma fo salminama fo juurama omo jangmi salminima salminim giɗelam bandam salmitam no calminirta kam ne no weeli kam mi salmini sabu waɗi sababu caabo binɗo ɗum ɗo yo waɗo gorko pullo cuusɗo casɗo kadi gulɗo jaw gorko pullo dariɗo e nder ɓernde fuutankagal ne haadi jasere lombude naata e nder fuuta gorko pullo baɗowo engagement uji tedduɗi ɗi ganduɗa wonɗo jawdi walata ha heewa taw neɗɗo ala on hakkille wiide yumi suɓa ɗum ɗo walla yumi natana ɗum ɗo coono mum tan ko goɗɗum haala ko ummoto e poos yaka hen coono mum tampere muɗum darde mum ala ɗum ko wiite ko tanggal ko weeli koko muccuɗo to nandi yo Allah hokkuma naftorade hokka dendagal ɓe o noddi hen ɓe o jogui hen jikke makko e yakar makko caggal Allah e nelaɗo muɗum yo Allah hokkuma hen ko yiiɗi ko oto ndimsande darde ya barke Allah e nelaɗo muɗum umminimo tan koko weeli fuutankagal ha on woni wolwere heƴane poche kono noon guiɗelam bandam no jiirɗa série men nimso guillo sikki ala kal ganduɗo nafi machallah andirmi koye yimti ko woni debbo jontaɗo holko adduma e série o yeroso addi kam e série nimso guilli noon galle fof ene ɗon heddoto ko neɗɗo haali walla neɗɗo haalani moni fof ene jogui nimse e yidde muɗum ene waɗi nde rewɓe ɗiɗo ne waɗi nde debbo e gorko nde waɗi nde cikilagal nde waɗi nde fof ala ɗo ala kanko addimi ɗo kadi tabarikalla machallah Oumou Dieng ko jiimi omo waɗi ɗo henna koko hunde hawnide nafi andi tan ko micro walla paali jooɗo waɗa yela walla daña micro jooɗo yima kono ɗum ɗo ko nannimi ko goo am mi meeɗa het tawde hayɗo liggete kono no jiimi liggey muɗum wona noon waɗam ragadio seeɗa mi ar joni mbimi nafi machallah en gaddi jaɓɓal kes e série Poular moni kala nen hen hay machallah ayawuji keesi gaddam kadi sikki ala wiidi série o ina waɗi riche ɗum ko bonnudi haalma hay jiiɗo tan jaɓɓal ngal ina andi men gaddu hande machallah ko ñembete wonat te koko wuura e nder aduna o te ko yontaɓe gaddana ɗon donc ko mbasirtoɗa ɓiɓɓi fulɓe leñol ngol ɓiɓɓe fulɓe leñol ngol ko mbasirtomi ɓe ko gueɗe fof ko hakkillam addi kono sahaji neɗɗo ne haala ni taw yejjiti ko ɓuuri tidde e tinnude ɗo fuɗɗortoɗo nde wonno haala saɗa haala jiɗata ko ɓedde wona haalde fof a haalat hen kedda hen so wonano ɗum yimɓe kaala fof Oumou Dieng mboɗo wasoriɓe gueɗe fof jiɗodiren korsodiren ballodiren jurmodiren moƴƴodiren yeeso men caggal men ko woɗɗi ko eko ɓalli ko fof ballal ngal e série o sa nani mi wi jurmodiren ballodiren so jurum ari tan wallodirde arat ummoyam battodiren hakkillaji e oɗo ko waɗata ɗo hen ko leƴƴidde en dendagal biyowo mbimi e wimami ko janngude tigi e nder leñol fulɓe to neɗɗo wawi wonde ɓallima woɗɗima sa wawi jokkodirde makko mbaɗa hen ballal ma ɗum a timmini ballal ma walla darde maɗa e nder leñol fuutankagal mbatte hen hakkillaji moɗon ballodiren makko ko dongal teddugal o ƴetti jambareɓe fuutankoɓe fof noon ne poti wadde hen juuɗe muɗumen mono fof wallamo suudde oɗon gandi ɗemgal Poular ko goɗɗum de ha hoorame o gawlo jontaɗo yo bone ma waram ƴe feɗen ma ndo accu leñol ngol mo joftoɗa ɓe joftot joni noon tigui Yaya Dia wattake présenté leñol ngol ɓurɗo andirede Yaya Gentleman kono ndo wonde mawɗo noon ma anda no wiite kono nden ko noon wiite noon Yaya mi salminima seydi Dia assalamu aleykum Oumou assalamu aleykum bandiraɓe yeyiɓiyonkoɓe
kala ko ganduɗa enne hande eɗen dari hen e weltinde ɓiɓɓe fulɓe. Umul a salminama nde wonno hande darnema e pulago aduna fof yi. Donc so tawi hande eɗen ɗeɗo golle a totti kam micro ko hunde nde ganduɗa moɗo welto e moɗo weltono kadi kala mo ganduɗa ko batten ko ne weli ɗum. Donc moɗo salmina yeeɓiyankoɓe fof. Non tigui a sowa wiidem no mbiteɗa joni de? Eyyi joni mbiyatimi tan ko Yaya Dia guiɗo yummum. Donc Yaya yiyandima e série NIMSO GUILLI sikki ala en ji a ɓooyi tournude série ji wadde an hande jaɓɓal série ɗi hande no yarat an gonnoɗe e série ɗi holno jirɗa hanki jiiɗa hande? Eyyi umum ko adi fof ɓe mbi ko saɗa naata e galle sa rewi e palantere kala ko hebma an fayi hoorema. Ko adi fof guila mi haalde e série o mi haala suko gorko suko pulla mo ganduɗa hande kanko wiyete Yero Sow. Aɗa andi leñol ngol aɓe joguino probléme mawɗo pour yidde andude réellement soɓe jiiɗi wona yimɓe cikkata ko fulɓe ɓe ballata ala ɓe donku andude soɓe jiiɗi wallude fulɓe holto ɓe ndewata. Donc wiideɓe noon hande e banggal mogo Poular kala ballowo yo jokkodir e Yero Sow d'abord. Qu'est-ce que ça veut dire yimɓe donki andude seɓe jiiɗi wallude fulɓe hotem ndewata? Voilà, parce que aɗa andi lekki sa tawi ne dari aɗa lawƴa koɓiɗi saaha fof ma dañ lekki jotki kono a dañata lekki guurki. Nde wonno théâtre acteur o ko hen kono bindowo film o baɗowo réalisé film o ko on woni foɓre lekki ndi saɗa waɗa arrosé ko on poɗɗa wadde arrosé te Yero ko fof manam ko acteur complet ko bindowo ko baɗowo réseau o rutti kadi o jogui Fuul TV mo ganduɗa hande ɓiɓɓe fulɓe fof ne gandi ɗum. Donc noon wallude acteur o cikkumi woni koɓi lekki ɗi. Te série o ala gonɗo caggal makko moyen hoore makko yarat? Eyyi série o suwa taw mbiyeten ko suwa taw par ce que pourquoi fulɓe soɓe gandi ko gonɗa e dow mum tan eɓe mbawi arde. Yero ko kanko tan dari ƴetti oɗo série mo ganduɗa en hande eɗen mbawi wiide oɗo série so ɓurani e série ji gonnoɗi ɗi anani ko hen o jeyete par ce que ko meilleure série ko doole makko o fadani hen hay goto ko kanko watta hen jawdi makko. Kono enen minen actiraɓe mawɓe amin jiiɗi kamin guuri ko anani Yero yo wuur ko ɓuuri ɗum woni ko dari ko kala ɓi pullo to wawi wonde no huccite men anda oɗo film moni fof ɓi pullo no foti fawde becce mum yiya hoore mum e film o he. Namin mbaɗirta kala neɗɗo jooɗiɗo no yeeɓa tina ko yeeɓata ko welto hen minen amin jiiɗi hebde ndeɗon weltare e oɗo série woni kamin cohli e moyen ɓiɓɓe fulɓe darano min ha ganduɗa kamin cohli e scénario ko min mbawa ɗum dañde. Non tigui Yaya konngol ma battinigol mo mbaynirta e rendo ngol? Eyyi konngol ma battindigol duttotomi tan koye leñol fulɓe par ce que sa yi mogoyanke o ne winda scénario ne waɗa kañum ko neɗɗo ko miijo jogui kono miijo ngo holto fayi woni rendinde ɓiɓɓe fulɓe gona gotum. Cikkumi hande oɗo saaha enen fof eɗen mbaɗa lance appel kala ɓi pullo to woni sa namnama ko gonɗa par ce que sa ƴeewi aduna hande ya 5 ɗum ɗoji séréer ya Morola ya Duttu ya Safen ya Bawol ya Sine ya ɗiɗon fof ko leƴƴi kono kala mo namɗa hen ko gonɗa wiyanma komi séréer a meeɗa nande séréer wi komi séréer Bawol wiya tan komi séréer. Enen kadi leƴƴi dendagal leƴƴi gonɓe fulɓe kala e mon garɗo e mon namni ko gonɗo e mbiye fulɓe par ce que en jiiɗa feccede jiɗɗon ko wonde gotum. Moɗo nodda kadi appel kala dendagal mogoyanke yen gandu ngal ɗo meccal ngal joguiɗen ko pulagu jeeyi yen beltin pulagu ngu ƴeewen ko batten ko gartiren hakkillaji men ha ganduɗa par ce que ɓe mbi théâtre so findinani jertinani ɗum natti wonde théâtre. Donc noon moɗo ñaago Allah leñol fulɓe fof yen gandu ko enen jiidi yumma enen jiidi baaba Yero Sow Allah hokkamo cellal e juutde balle e weltanade bandiraɗo debbo tedduɗo mo tawmi ɗo hono
debbo gawlo jontaɗo e weltanadema e dendagal équipe Fuul TV gila e preneur de son gila e caméraman éclairage maquilleuse kamɓe fof moɗo salmina dendagal yeeɓiyonkoɓe weltoɓe moni fof moɗo salmina ɗum inde mum e yettode mum sikki ala ha hande machallah gonɗen koye tournage men série NIMSO GUILLI wote keppe wote kaaɓe sabɓitim série mon nene lawol yettim mbaɗe fer tan mbaɗon abonné Fuul TV gonana yebde kalka naati jeeɓe haade série o nadde bettu mon wadde ala no mbatten so wona kocciten e oɗo debbo pullo jontaɗo jeeyaɗo e série NIMSO GUILLI kon on woni e 3e groupe bandam mi salmini mi salmitimama Oumou Dieng mi wi kala to ɓiɗɗo pullo woni wiyama jam ñalli walla jam hiiri walla jam weeti sababu ne pengɗe nayyi ɗe kala ɓiɗɗo pullo no fina ɗon ɗum noon bandam en onon fof on calminama on juurama calminali uude gonduɗe e needi e netari Dieng Sala sowona weltanadema annene inde ma e yettode ma min mbitemi ko Fat Sow e série o noon mbitemi hen ko Binta wadde sikki ala o woni Binta gonɗo e 3e groupe sikki ala onon gandi ko groupe aji goni e série o premier groupe on kollam 2e on kollam 3e groupe neni machallah Binta no jiiruɗa série o so wona weltade idi fof mboɗo welte e série o sababu ne ko jiimi hen ko fof no deeƴi haqqillam jiimi hen ko sukaɓe nehiɓe e waɗoɓe ko mbawi ene mbaɗa gollal mumen no hani ni ene haniri ni kadi wonɓe kadi e caggal ɓe kadi hay goto yahani ɓe keddi série o dal jiimi hen tan ko belamma weltade tan wonani kam hen beelam wonanima gaɗa beñ wadde sikki ala ko mbaynirtoɗa bandiraɓe e yeeɓiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Fuul TV mboɗo wiya on tan paɗe ko weli nani ara ko hesɗi pul nani ara hay goto to darta noon ɗum jeeɓane koye mon jiya noon koye mon goo fof noon ma yi hen hoore mum so Allah jaaɓi min mbiyon tan kettoɗo no feewi kalon ɗum e Fuul TV inchallah tigi rigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓoyta mon jimɓe émission ɗemgalam juddu jeeri mawɗo noon kanko woni bamum juddu jeeriji ɗi namdotonoɓe bel ko pullo à 200% pas 100% kedi jeeyaɗe e série o enen keptinim kadi e banggueji keddiɗɗi on wat toon ko yooɗi machallah ko weɗɗa Seydi Kebe mi salminima Oumou Dieng Sala mi salminima anne mi juurim ngaari baba mo rokku jogorno rokkudemo o sowa rokkudem so rokki kam tottuma d' accord guila o rokkanima tawa kam ala probléme ɗum jara haalde sa hay sa haalani kadi mi weltima sa Kebe machallah no jiirɗa série o bon comme d' habitude min ɓooyi waddude e yero ko weeli ko yooɗi mais ko cikkumi ko tan min meeɗa wadde série belɗo mbaɗum NIMSO GUILLI c'est ma première fois mbaɗmi participer série mo ganduɗa après mi yiyen hooram à 100%. Bien vrai que rôle mo mbaɗanmi o incarné bon ko on rôle mo ganduɗa mi dañi situation mba noon neɗɗam ko mbiyete ko affaire ethnie a humanta jommum par ce que ka ñeeño walla ka ni walla ka na temi dañi copain am goto o humanani amour makko ane waɗayama anéantir parce que genre ɗum ɗon dañi donc ko ɓeɓe kaali ko rek j'invite tout le monde mbiya o mbimi e mbimami d' abord haade dara halon tarɗo hay dara naate YouTube memon abonné Fuul TV live en direct épisode par épisode on keɓat ɗum NIMSO GUILLI membre ma warba yimɓeɓe foof l' acteur international wadde a ɓoɗɗi ɗo gandanɗa hoorema ɓiɓɓe fulɓe hewɓe cuusan memde ɗum woni leñam sen kaali sen kalani enen gandi leñam mago en puɗɗaki taw noon émission de jiimi tan ko paama taw en natan taw émission on ɗon mais leñam gawi leñam merci beaucoup bandiraɓe nan padma e émission judde jeeri mbeɓe jii ko yooɗi ko weeli ko jalni ƴeew c'est a wona judde jeeri ka juddu waalo kono sa ari e émission judde jeeri non mi waɗat démasque kala ka nanani Pulaar feeñat
on woni Kebe waddi bandiraɓe musidɓe tedduɓe machallah kankane ko gorko pullo jontaɗo jamba kedi cusɗo casɗo jiɗɗo ko waɗata ko sikki ala padem e émission men machallah ma wul ma wel ma yette ma wul ma wel te kadi wona mi juddu joni komi juddu Saloum te min ɓurma nande Pular ha émission o wadde bandiraɓe machallah men jawto e heddiɓe kedi mbaɗɗe ɗon présenté troisiéme groupe o inchallah woni Sousa walla mbiya Sous ganda Sousa Diaw mi salmini mi salmitimama Oumou mi natti wonde yaye ma a jamfi mom de ka nenam ni mama Oumou mi salminimam kadi ko weltare tan tawede hande e série NIMSO GUILLI parce que machallah ko ñekki fayde waɗaka ɗo hennen kadi comme tiktokeuse je représente la Mauritanie commune tan kadi woni ɗo goto gonɗo Mauritanie najo e nder série o vraiment ko weltare tan mi yi casting o weli kam mi ari mi ƴettama hen vraiment kadi machallah heewi haala noon certain genre haalude mais ça va ko liggey alhamdulillah kadi yoɓe jooɗo ɓe paada mbaɗa ñaagui kadi dendagal Mauritanie foof yoɓe gandu ko ɓiyiɓe woni ɗo henne ko ɓinguel Mauritanie donc yoɓe naata e Fuul TV ɓe mbaɗa abonné après so saison ngaji jalti min mbawa wadde hen concentré heewi haal genre waɗo critiqué walla sikkoɓe walla bonnoɓe walla hoɗon façon non aɗa andi min mi hewani yaltude nde tawno ko nder Mauritanie tan gonmi kono no gummi Mauritanie garmi ga yimɓeɓe na kaala ko ɗum ɗon tan mais kam haaloɓe ɓe jaafama kono mi yidde andindeɓe tan ko liggey woni ga hennene ko liggey machallah waɗa ga hennene matam ganda minen yummiraɓe ma gonduɗa ɗum won ko ɓe ganda joni haalambi ɗum an noon tigui ma chéri machallah a weltanama e hakkille ma jultuɗo donc hol message mo neldata Mauritanie naɓe wura men dilli kono wurmon onon ne dilli de haydara ko yoɓe ɓeydo wattude hakkille tan e sukaɓe saabu sukaɓe ko kañum e mawnoyata janggo essayer fewnude hakkude meɗen e yimɓe foof jaggodiren ha tiiɗa so en jaggodiri tan leñol ngol yarata yeeso wonni big walla Zeyna Hat merci beaucoup ha hande machallah ko hen gonɗen guiɗelam bandam mi salminima chéri indima e yettodema bel indima rawane walla indima hikka no mbiyannoɗa e no mbiteɗa joni eyyi mi salminima mi salmitimama mi salmini kala jeeɓo e kala mbi haalpular pama noon kam dude jeeri ko yor addi kam ɗo tan pour mi hollira to gonmi ɗo eyyi mbitemi ko Aissata Amadou ne mbehiremi inde deftere ni noon mbehiremi kadi e série he indima rawane ko Aissata indima hik ko Aissata Aissata no jiirɗa série o eyyi sona weltade tan e série o ko mbinomi ko tan mbiyanmi kadi hande yiide alhamdulillahi rabbil alamin man mbinɗa e hot mbinɗa eyyi mi wini ɗum e première partie he mi haalti ɗum kadi hande anno wawi hoto haad ɗo kadi mbeɗa haala ɗum onon nana kam eyyi e haal ko mbinɗa koko mbita e série o eyyi mbiyanmi ko série o sona weltade hen chéri walla série série weltade hen par ce que ne beltirimi hen ne jettirnomi Allah mi yettat kadi hande Allah na Allah caggal Allah e nelaɗo mum no yorananni kam hen pour mi hollirata gonmi wadde ɗum ko weltade e yettere Allah ɗum foof ko test ƴewde bel pular ma in laaɓi an e Mamoudou Kébé mo ɓuuri labde pular Mamoudou Kébé min somo remo min ɓuurma nande pular eyyi mbiɗa yoɓe jooɗo ɓe paɗa ɓe mbasa haabde ndax ko eyyi ɓe mbi kaaɓiɗe keppinde ko série o ara ɗum ko sabotage woteɓe kaaɓa yeɓe kaaɓa kay série o yetti ala hotoɓe kaaɓ par ce que soɓe kaaɓi tan ɓe dogat to série o koye ɗow mumin gona o kal cimtanaɗo ɗum ala sens andi mi yiiɗa hay goto doga
mi hulat kadi kal dogɗo kañum perte gasi noon gañamne koɓe perte demonte mi yiɗa ɓe doga hoto ɓe kul hoto ɓe faay yoɓe jooɗo ɓe paɗe amen hoto ɓe keppu kadi ko mbimi ko tan mbabba ngappi makka reftu hen ha won 3 fois mbabba ngappi makka eyi mbabba ngappi makka ngabba ngappi makka winam guilnanmi pular pular weliraniɓe eyi guilnanmi pular pular werilaniɓe kaw diwi palal kaw diwi palal aɗa wawi jokkidde a nananoen haala mi suusa jokkidde ala mi eɗi ala hande mo goni kaw diwi palal palal waɗi 1 eyi kaw palal diwi kaw tan cusnani min jaaɗi hen kaw diwi palal palal waɗi 1 palal diwi kaw palal waɗi 1 eyi kaw diwi palal palal waɗi 1 palal diwi kaw waɗi 1 ala mbo andami leñol ngol walla taw in famɗi o woni Safaray mi salmini mi juurima mi salmitima sister comment ça va tranquille mi salmini également dentagal auditeur téléspectateur uji enfin j'arrive yeɓoɓe ayango Fuul TV c'est bien ça all right respect machallah Safaray weltade machallah e yiidem ɗo nde tawno ka pullo jontaɗo gandaɗo no jiiruɗa série o ouais série en fait ko weltade kadi ko wadde découvrir facette goɗɗo également gonɗoyam parce que hayne garanami ɗo vu que je suis produit par Human ce qu'il m'avait dit que so tawi ko to yero paɗaɗo mboɗo hooli parce que mo wat ressortir ma potentiel ɓoyɗo suudade nder maɗa quoi au début min déjà musique am koko uddino mais nde puɗɗimi gollidde Human musique o udditi ha mbattumi yaade mboɗo waɗa ya représenté Sénégal international un peu partout e nder aduna he Allah waɗi kadi c'est ma première expérience joude e nder cinéma donc mboɗa wiide mboɗami jangga rek pour le moment quoi mais vraiment ko respect mawɗo par ce que mi tawi ɗo bonam debbo Nafi Gawlo qui nous a bien accueilli équipe o foof tu vois Kébé mon frère comme dinam tu vois donc vraiment toute la team quoi yes tigi Safaray no jiiruɗa série o e hoore mum bon série je vais juste laisser au public apprécier en tout cas amin mbaɗo rôle amen pleinement maintenant ko heddi ko min paɗiran ko les feedbacks venant du public quoi pour le moment ligguey o comme c'est très sérieux maintenant c'est au public d'apprécier kamɓe kallatno ɓe jiiri ko en réalité ok jiyo mon dabɓo min jiiɗane Nafi ɓallom ga wona dokke amen jiyo dabɓo machallah c'est possible duo par rapport à quoi concrètement jimol ande Nafi jimol minen Nafi hayso ko dabɓo minen jiiɗi so Nafi ɗum ɗo holko mbaɗen tembe debbo debbo galle mbinɗa all right let's go nane omo haalno noon nde min gottoro wino mo yiɗi min mbadda debbo galle quoi acca let's go debbo galle aɗa hoola debbo galle aɗa hoola ko darde maɗa muñal maɗa mbawka maɗa aɗa hoola e debbo galle Safaray holko mbiɗa debbo galle ena hoola no foti laaɓi gonɗa hakkunde gurdam e mayde sawo ɓiɗɗo lebbi jeenayyi jibinna hawre mayde suɓo hoore mum ñaago Allah yo ɓiɗɗo dat welno gorko funta ɓiɗɗo yewta e siraɗo saha fiye yenne ƴette jooɗo muña mette saha seere yalta galle ɓiɓɓe muɗum kefte so gonga debbo doole maɗa keƴane gorko ma nelaɗo innuma laabi tattinde inni gorko so gorko ko an debbo ittata jeddi mba ɓessanani fof tan woye janggo yejjite mom to gondi mama woynuma wondi ko anda an woni sohna Diarra woni mama Astu Janka ko an ummonte ñagonte joɗante e jakka tokkito ndara kam yo guite meɗen mbidu jakka mi yimima debbo mi yimi debbo galle debbo Afrique naji ala gayna debbo de wondetage e debbo galle